Ok. Chúng ta mong ở bác sĩ đó. Sẽ đi mình được connect thì thế. Chào lắng phút đó. Idrissa So, wa alaykum assalam. Wa alaykum assalam, akhi. Azati So, kako ukhti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي هاي ميدو سالمينا او ميدو لاندون سي دون جام الحمد لله مين اون ميدو اي جام هاي كو موسي دو مون اون توزو نو مي ووي نو دون غاندي مين نيو نا جوما غاندو ني يوتو دي دو ko giggol fi yanen kare ni feddin sai on seeda kasuma e do isaaji seedaaji wondi kal qur'ana andin tin kol jama ona fi o himbe anda hadun kare way lugga e fi no gol juzu amma on sabuna gandangal tiida hakati ko fi wa ko tres simple ha ko complicate sabuna ko lewru suma e ni mo kalam Allah subhanahu wa ta'ala absiki wa wakilo kanka do o dumo e dewal no dum rowani wobbe go tano hikka be tawaka be ni enen hiddi be do kuma e andintina jama on seeda seeda bi hoy gono ton buyi to so ko ko tawata himbe go no welsindi e mudum hawna ki be kenti ki video yidi be heba nafoore e mudum hawai ko histoire ji joyi ka suratul baqara mi subani en fi yawtu goldon din isaji ko Allah wari ko immintini fi hondum fi mo kala meede yo hebbu pellital gandal pellital o andashi o wuri o maayi si o maayi o immintinte o lande golle makko re o nyaawe donc ayu no Allah wadi enen en hewotali ton taw e yawbe ben kadi goto artali haway kongol Allah subhanahu wa ta'ala ngono do alquranahu isaji piji go feddo di den hani andugo din piji don hawna ki sen nani din e kulul Allah burta e meden dumo den rewol Allah subhanahu wa ta'ala haway ko min ni wono wonami ustaz jo ko mi won dabbe kadi gandal haway en filike Isa adem goto ka bani Israel en addi hanki wona dakke en suuti takire sinama bani Israel ko be sappo di annabi Yaqub Allah subhanahu wa ta'ala inni be inni faddaltukun ala alalamin bi buni on e dow tagu jamanu mo ma e dow mofte be Allah itti annabaabe hewbe mabbe annabi Ishaq ko descendant ben do mo jifu be yalti annabaabe hewbe yalti mabbe mawbe hakille kono dum e dum mum baywutum sakkito profeto dum e dum mum be wawali tambitagol nelabe mabbe ben be yettabe be enna ko be ndurebe ko be ni e ni
fennabe kambe be wada mbeleede mabbe den e hibe anduno sakkito nela don kadi aboye kono bi sikkuno kadi on don ko e mabbe wata e hido issaaji hakkone mabbe ton be wawi ndiri ton buyi be fenni nela do mabbe on nelaabe mabbe den Allah subhanahu wa ta'ala ittikad oya branche annabi Ismail yaltino non rasul sallallahu alayhi wa sallam donc ko be do dido annabi Ismail be annabi Ishaqa zifu be nelaabe busko mabbe yuno kono be wonno kade sabu be wari nelaabe busse mabbe hay annabi Ismail la nelaabe Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam Allah kan yaltino non dernier prophète dernier message yon fi hombo fi kafatan linnas fi aduna fop wala ni mo ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin sinam al alamin ko fi fop ko hobiti ni be fop jinna e nyaal hanno e himbe donc nela do ni waka sina yurme de wanande enen do e timmingol hanno kadi jikkuji moddude din den andi rasul sallallahu alaihi wasallam ko fejjino donc awani hande isaaji idi tokki rendi e juuta o ya issa ko himbe go doguno yalti ka saay mabbe fiibe huluno mayde den andi goddo ko dogi wo o lawata ko mayde den mo Allah no lansi defi Allah no lansi defi jinna e bani adama stay ne dum ani fi makko ka suwatul rahman da ko yalten ka leeli Allah ka univer do yenge aduna go saki wa wata yaltude do jinna e bani adama ka hoore leeli do woni way si tahi de may rewete do go yalten ka li ka univer Allah subhanahu wa ta'ala yenge enako go donc hande ko issa wobbe go dogunobe akki people mum on himbe heewnobe fi kulul mayde Allah yayi waroy be immintinoy e isa annabi ibrahim wattakhadha Allah ibrahim khalila kido Allah ko himbe dido petoni kala ko wana inna be ko be kido Allah ko annabi ibrahim e nelaado muhammadu sallallahu alayhi wa sallam donc annabi ibrahim kadi landino Allah subhanahu wa ta'ala ene ko honno Allah imminita maybe parce que no ngaldino ko aybe no hawnuno Allah nandi annabi ibrahim donc say mo duti o duta me hino ngaldini yani ko nelaado muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nanu doga fi jonnede julu gongol minnani miyano e bindi minnani wobbe no wi'a wo baabe amati wobbe inni wo nelaado Allah o jawi ka kammu doga donc hefrabbe makka wo hondum wobbe jey ka kammu wo hi wobbe an wobbe nelaado toni ngoya jongo be toni bin toni kadi ngala be toni wobbe toni ngala ko ngal be toni wobbe toni tingala wa kambe be wato ndu kambe hakki wata jabade non bon kon Abu Bakr yi den andi ay Abu Bakr hal na Abu Bakr kanko o holino directement haray hina do gissaji men di hande e tafsir o qur'ana on insha Allah yo Allah hawindin nan e sawaba e komun kon e halude do samna ko mi yawtata ko wona e morde an do tori Allah kala ko mi halata yo Allah hawindin nan e sawaba mi wola na on do ko tawata ko dum on de sawaba ko moddi kala falje non ko yido yawtata ne ko andu ko e morde an mintiki ma so insinede shaytan haray fuddo bare issa be mutunobe do taw e be yalti ko nawnawe natuno e sare be do kadi toujours ko bani israila be woni be inte be do e jifbe bani israil ko be do kadi wonno kono e sikiyale ko e sare honde kono yani souvent bani israil ko palestine souvent ko hella ton be tumorno be sitale ko e ville hombo ko e sare honde mi jangal non e isago donc be do be huluno nawna intende ko peste na ona e koko e wana virus de andi e tan sa babbe se ki sigule na ona e wanno donc be hulono na ona de nati hinde ba vaju de jama wara ona ko wana virus ni wana ebola en ma dum piji ko nan ni ta sigule piji donc
Allah jabi bi be dum do naw fuddi ki don andi jaka affaire di virus ji wona hande fuddi kon si en jutini hakille en taski ke modja en daway en taway cause ep ji buy nyabeli warugol himbe Allah wo o jabi boto en kulul e maide e duitanede jawle dum do naala ka suratul baqara himbe hino jabi be dum do kono si yeddugul Allah ngol duudi kadi e leydi ko si ko di pigi do yoto ma yele perdi sake pankareji hulbinidi ko songata e mofta den donc o population do latino hebuno nawana kambe kadi ene to wana example ko wana virus ko peste non be wono be ngandi ko non peste a be wi ne nawana be do tayni nati ko virus on ko warayna himbe be busbe moobi wobbe go inni ton woko en yaabe 1000 personnes wobbe woni ko 4000 wobbe woni ko 8000 wobbe woni yaay ha 30000 personnes be moobi be yalti e sare ne wobbe dogi be yawde be yaaka 10 heures wofita nawana de wabobe ba be yehi to kulon de mayde don Allah wari be fop mabbe parce que ko mayde be holuno Allah nangi be fop mabbe wari be be lutti ko be may don e dumunde hewude Allah immin addo non nelaabe go kadi on non kadi ko jiaado e bani Israel hay inde makko ko no de wala e holde fami do windu non de on ko gabe mabbe tan wala ko eje ciel ka arabu haza qiyal wa bin haza qiyal donc noin do ko eje ciel woni inde on nelaado don on non kadi ko jiaado e bani Israel Allah non addo on nelaado don on no woni o hidan di nelabe ben be duudi ha be duudi 300 comme 313 wobbe woni 314 message prophète be ben nina ko 24000 mais bon ben 24000 be fo mi yalta e livre ko tawata inde mabbe hinu don donc en Allah kadi ni kal qur'ana o deli e kala communauté Allah yaltini nelaado e mabbe hay e sinwaabe ko mi andano inde nelaado yalto e sinwaabe ma koreembe ma wonti be laame ko ma hanuko go kono no ko andu e ndem sak community e kala leñol kala leedi ko yidon do Allah yaltini ton ko honno nelaado e mabbe ma nelaabe yani difasion de anko de anna ba je nelaado donc kala community hebi di piji do ko mi sikki ton ko jifu be ben no hebi nelaabe bus on Allah inne ko kanko tajindi leedo sennidi awala mi wal lazina kafu anna samawati kanat rattaqan fa fataqnahuma Allah o taji leedi ndi hay leedi ni haydi jogondi no haydi ko ko ajini ko repna dum tawa haydi jogondi no goto ko Allah sendi fi hondum si leedi sen no ka inna no ko peji tan jogoto lamoto adu non adu non kadi ko wari ndi do wona no netina Allah tagani ndi leedi o sendi leedi ndi enen joni wobbe no wadan den kewal ko wena menen ko menen je do watti to ni wobbe interdisant be do ko menen je ndi leedi do ay mais bon alhamdulillah donc o prophète je do ari e lutti yaw o yaare la ka deje ton o hoyoy be may be do be bus min wobbe ko ni ko be wulu wobbe ni ko be 4000 o do go ko 8000 wobbe ko no ya hawa 30000 Allah non bu yandude ko objectif on do ko hon Allah immintini be ko non den yewtude do o yayi o ndari o tori Allah fi Allah immintin be maybe do atori ke Allah kanko ko kanko en nen ko odo o ni astajib lakum tori la be jabina nayo ko do sa tori ke Allah jabina ni ma hawnaaki o yayi do mi wonde ko mi mon kasa ando be o tagi mi nanga jinna mi silmina ko dole am mi ko pula mi halata mi nanga di o yayi Allah subhanahu wa ta'ala toyte to damu no dadi parce que son ngude jamaa akintina le ton de silma di nata islam c'est que ko Allah ne ko odo oni astajib lakum wo be mawnintin tobe to golla Allah wa sayadkhuluna jahannama dakhirin onata be jahannama hakko be hoybe kati donc son dai wona to gol kunte dua addua o ben wo huwal ibada son nani dua ko dumuni dewangal tigitigi nokugo woko mo khol ibada ko dum do ni mbuso dewangal
seki ku tewu dewangal tigi tigi non dina kan ko dum ko yottigi gento indi Allah to romo Allah ya fa wadanan dum accanan dum wattanan ni wala ni ku dum do ni dewangal tigi tigi o annabajo do o tori Allah subhanahu wa ta'ala yalla imminti bedo ay to ki Allah Allah jabi ni duawo makko on o imminti ni be hobbe go ko vag vag be mori way do joni groupe ko wana 50 personnes en moni be no wuwa ya hobbe go no mayino ne wata kare vop 50 personnes ma 100 personnes ma 1000 personnes immo konon Allah imminti ni be do kare mayino wadi dumunde hewode kono periode don ditayaka Allah imminti be do god on be fop mabbe haabe immi be wuri takari ko nebi don si be mayi ko hombo waawi wadde dum do si wona Allah subhanahu wa ta'ala hay e goto ka hoore leedi do wata wawde immintina ceki Allah wolle example ji buy taw no wari tan go immintina ko e andu enen kada si nyoloyi gi men da fop nyoloyi Allah immintina en o watta e taggo kala go faala o tagge may no woni de ni ma dum wadi way no faale ko kango je en ba wala o telephone do ko men je telephone o mo noddi lan ko men andi simi de ko wasata ko mi andi leende mi utilise tabo kono mi faale ba o mi wadi taw telephone parce que ko min soodi Allah kadi ko kanko je en wo en je ta ci de ko kanko andi no wadi tay donc o isado o juuta ko aya goto ko ayam sikin ko 243 ka suratul baqara on fami donc ko aya do on o isado ko o do juuta ko do hatti hay mo kala hin wa jangude ko wano soit ka traduction français ma arabe ma anglais kala ko to joyti hay o do ko do hatti ena isad immo ko isad de sam sikki 60 ka suratul on baqara annabi ibrahima annabi ibrahima turin allah ene ko allah si gay kon allah immin tinirta maybe donc Allah landi mo stawi himo duti onni o duta seki ko kan kadi ko hebu be wonde makko ni walo seki ko kumba ko donc Allah inni mo joni hinna ko ni wadde de anni annabi boyama en fo ko do wona en nyentinede o ndara chrétien be ben e bonere mabbe wobbe mabbe to jifu be bonere mabbe be fop o yata hande goddo no critique annabi boyama parce que be fo be hebeni ko odo be jokki ko do Allah ko rinno o mi wadete linnasi imama inni ja'iluka linnasi imama Allah ko landino annabi ibrahima kishonji buy o timmini kishonji di fop majji saki epreve ji ha inna walli biddo ma hirsa testali hebi etti sonnaaji makko nabbi mo ka buure acci mo ton kanko e bobo cecce bobo waata ha e fus acci mo ton hande sa acci je be nguma inni yo da holo yalla nga sa debbo o yaltinde ka facebook do ko Allah testi anabi boy ma di pigi do fo landi mo question ji tata ko testi ji o jaabi fop majji o no waden temo ko nyintintedo ko dal nabi boy ma o lataaki ko jiado e shirku be hidi ngandi be mabbe ko hon dum hari wonno ko affaire sanam be jokkuno o landi Allah ko Allah woni tirta maybe timo humpano mo ki onno mo humpano di pigi Allah ko ninni mo Allah joni mo test go gaddo ini mo etto cholli nay din cholli nay yo tajotodi o munketa ceke o okindiba e misal o hirsa di do taja hore nden da taja gal busal da taja da taja gabar to da taja da taji ti fop monon ape o kanok ngotum jibi ndiba wala misal fi en famu ko telephone jini ha telephone jini ko marki je goti en fami tata telephone ji wana nay do ni mi soppita mi yaltina mi taw ko balangal mi ukindiba dum do fop mudum menna o taji koyden o staji ti fop mudum Allah ni mo ko nabu e pelle nay saki jillindira ma hande kadi e cholle din tayitama buse den jillindira ma kapati din jillindira ma ko nabu ka pelle o nabu e pelle nay den pelle o yeyi o ukki da cheda o acci da heda o acci da heda acci da cheda Allah ni ko noddu tudi bawno ditidi di wuriti fop maji di wiri di ari e makko Allah ni mo koni o woni tirta maybe hollugo mo e hollugo annabi ibrahima e ko be humpano ko donc hebi do ko kento al yaqin pelli tale mudum jusqu'o curiosité on a fi o hola ki fi Allah subhanahu wa ta'ala o e annabi ibrahima ndara eno e ndu lew ina sina ko Allah ni tay lewndum bimbi ndu mutay
dawa nange kiki do ni no Allah wa tawnde ndo oy donc eden kadi din do taska golon tagu Allah ngu Allah kadi ko ni min tin wi di cholli do hollugo annabi Ibrahima ko honno o wuniti ta e ko mai cholli din ta itama melanzama wadama e kote e pelle nay etta do joni busale hoobe dum ada wada da dum da jilli ni wada o yew noddi di fop manki di wiri di ari e makko kadi donc issa kidin ko di do 5 histoire di mawdo den ka sotol bakara ko mi andintina e hoore am do e onon do haway non sen yido en yewtano e histoire di jutudi histoire kadi foto di modda mani toten dum di ko moni chefanade do jentito do video hawna ke hebo yonna fo e mudum haray ko dido isaji mawno ko mi andina do Allah ko warata ko immintina haray ko kanko tun way dido are ngande fiwen do suwatul abasa jango takwiri e infitar insha Allah hawti ndiyen din non didi minyo mi fiwana en do wodi ko no na ustaz woni fiwande do nani haray ko ekkitoto do kadi jango gol woni e fiwande on do hawna ke ben nafore ga parce Allah no nay ko yon hulumo a hulata Allah anda ko no Allah yamirma donc data ka telephone do donc e bi so to jidi di fi wadi bi ijinilla Allah taw ko no wodi feerte to bi Allah ya Allah harin dinan e sawaba hande do ko suwatulo e abasa wonne e fiwde bangine sedani ko mi fami dum do a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim Allah subhanahu wa ta'ala nina do ko nelado Allah wona e felede do nelado me Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabu won do anda e jonko fi yonno sen gayna yiltoto abasa o nirbini yeso makko go wata walla o hoccinigo anja ahu ba arimo al a'ma bundo wama yudibuka ko andim mala Allahu belajo o bundo yazakka o labbintino o iway junubi aw yazakkaru ma o wajito fatam fa o nafamu adhikra wajungu amma man istaghna amma o yundinido ngay ko Allah o kimoko fa antano an lahu wonande on tasadda ida fadito mo da gento mo wa ma alayka hawale fawakima an la yazakka de o labata o iway junubi wa amma man jaaka amma o abdo e ma do yas a himo wuggo himo gunda wa huwa kanko yakhsha himo hula Allah fa anta an hungaye o do talaha ida welsindo kala ko gonga innaha no de deftere alqur'anare ko konde jangude do tadhikratun ko wajuni ko waju faman sha kala fala do zakarahu yo wajito ko fala ka acca don hay de deftere fi sufin hinde e deri mukarramatin tettinadi marfu'atin pantadi mutahharati labbinadi bi aidi dum hino e juude safarati malaikaabe setotobe kiramin tiddube bararatin digambe Allah Allah nina do kutilal insanu neddanke hudama ma akfarahu ngay e yeddugol makko Allah sabu ko yeddani Allah himo yeddude Allah kono on neddo eske mo andi hoore makko Allah nina do min ayi shay'in ko hondum khalaqahu on neddo do taga on do yeddude Allah so anda hin Allah no yetaade ko hondum o taga min tufatin ko tobere khalaqahu o taga fa qaddahu Allah ibimu thumma rafti sabil Allah nawini yassarahu lawongol thumma rafti amatahu Allah waramu fa aqbarahu usuwe o abure onade ka kaburu thumma rafti idha sha'a sangani Allah fa law ansarahu wa immintinamu kalla ko gonga lamma yaqdi urinne danki lanali ma amaru konko Allah yambimo yo ho falyanzuril insan ne danki yo ndari ila to amihi fade e nyamete ko nyamata ko Allah inni anna no menen Allah inna menen ko kanko tun anna no menen
sababnal ma'a min sa'ini ndiyam dan sobban hattibde sa'ingol ma dum me wankini dan hattibde wankingol thumma yafti shaqaqnal arda min sekilindi shaqqan hattibde seku gondi fa ambatna min fudini fiha ilatidin habban gabbe wa inaban e inabu wa qadban e ledde rimayde wa zaytunan e ledde nebban wona nebban olive wattini wa zaytunan jangi on non liga wa nakhla e tamaru wa hadaiqa e zabdenji gulban sukkudi wa fakihatu e ledde bibbe ledde fulwiji wa abba e hudo alani wondo ko mata allakum ko nema wonande on wali ana amikum e wonande nemo wadi mon di fa idha jaati sokha singo sonko hulbiningo ari sonko ha tango go ari yawma yafiqul mar'u min akhihi nyande neddo dogata musiddo makko o dogay nene makko jaaja ko to dum araton wa ummihi wa abihi neddo dogay yumma makko o doga be makko nyande lakara wa sahibatihi wa banihi o doga hebe go makko o doga biddo makko den nyande likulli imri'in no wadani kala neddo minnum immode mabbe yawma idin den nyande sa'nu fiyake yohuni yonaide otigi wujuhun geche go yawma idin den nyande musfiratun harayko hentinade do'iqatun jalinade mustabsiratun harayko ko weltinade wa wujuhun geche go yawma idin den nyande alaiha no do majje ghabaratun nduggu tarhaquha nusudda den qatratun nibe ula ikano be hum kambe kafawatu ko be woni onno heferabbe alfajratu bombe bonnebe be hawna kino kasa hawa fama ko do buy yelti to den bangina sedan en do hay ko sahaba jogo abno tay ne lado yeden andi be ko si no wadde joni publicité ma promotion wonde e sahe kamari yogi ni badani ma publicité bien nanoto mo ja bisu ko antum si ayi wana France 24 publicité ma wadama moje nela do hino anano himbe be fiobe nato ka dina be deplasi be bindari tay goddo go joma jama himo anda moja may mbudi fami donc on do himo anda nela do e tanginagol on don si jabi joni dina kan buy jokku be mo on don ma weldube on don en non kadi be accepta dina kan sabu do e nde ko nela do joodi ni no yewtude on don goddo go ari a o ari ko neddo non mo anda mo janga mo fala natugol kadina o sahaba jom donc ay o ari e nela do yewtude do da o noddi nela do don do andi tun sa tay goddo ino yewta ay ni da divan jude mo nela do no fala ka met nangol mo ko no be nyirbi ni yeso wo mo yeso ko ni biti seba kayne be hoccini ko alla no feli nela do alla ko no nela do alla warandi dum do ko dum na abasa nela do wo be nyirbi ni yeso mabbe ngo wata walla be hoccini ko anja'ahu ba ari enela do al a'ma bundo wana bundo no o awdo do ko sahabajo o baw baw to dum baw na to kadina wonno neddo feewdo joma gando mojo anja ahu ba arima al a'ma bundon kon wanna do ko bundo paske o janga himo majji o anda dina kon winna do ko bundo ma na bundo de alla non ina do wa ma yudirika ko andimma la alla o bela jo o bundo do ya zakka o labbintino nera do anda sibi anduno odo e ko dum do aduno be ne kasabe dum anoto be hilnoto no yondon wa ma yudrika ko andima la allah be la jodo ya zakka o labbintino o yaltay konkoni don aw ya zakkaru ma dum o waji to fatan fa ahu nafamu adhikra wajimo dulle bawo dum ko non tigi woni no alla non sabu ko nela don hilni ko e joma jawdi honno ma dum popularite alla felibe do donc undo kadi ko leso wonande ngenen do
sawoni ne do populaire do sawoni joma gando sawoni joma jawdi tentini himbe be be yata e ala himbe be hetta ki ben consider fop tentini ben don be ala ben ko den ben do consider de moja hande do si detti misal so wala ustaji yo nantu do inde hina wajo woni joni goddo nati kay ko wajo to ye jodi automatic o himbe ben son kala mo he potto don goy kala wonale no neddo mo andaka e mo ala baso ko yo consider no ko sa ke ko to ande mo no fala hebude sekereji din ka aduna do mo no fala hebude mo ire yibu yo atto e ala be be ala be mo e o heba experience e jode mabbe o heba piji bu ko hebata e jode beda woni no ka conseji woni ka kote asi okkal mbuddi ma goddu kon o hollete ko andi ma ko tawata ida hato nginni moja be himbe be tantangini be andu den tigi tigi ala ha ko ba han ha ko ibe sattiba sa consider ne do satto do tigi tigi a heba biji bus ka tangina noti donc ko sekki be jano ni mo kala non no ay testo ne ndara ka fi makko ok ma do woni do o labbintino e aw ya zakka ma do waji to fatan fa nafa mu azika waji ngo amma manistaghna amma one do yondini do koko Allah ki modo o mo won don o mo nela do Allah woni yewtude de mudun do ha nela do ngocci wona do yewtude de o do o yondini ki ko Allah hokki mo ko mo may jawdi donc kanko yi san fou de l'islam ana o do o yondini ke e dum do nela do yewtude do fa anta nela do an lahu wona do ta sadda hida herito mo da fado mo seki nela do no jento on don no yewtude don don nila do e tijite de da wala wobbe woni ko just ko bisal e goddo no den ori life wobbe no da ah en fa no dam mi do okipi no anda ko no diwada just allo wala mi do okipi mi no do to sa wala na telephone me anda voyno ko e just ko example palpable moni on e jonu de fi on famon do fa anta no nela do law wonande mo an e wonande on don ta sodda ida fadi to mo ida jento on don wama alayka dulle fawaki nala don allah ya zakka de on don labata o ya junubi ko ina de ku fa zakki inna fa'ati dhikra ko ya waju stay waju ngun nafa ino andi kad ustaji bu ino ri wobbe ko si waji ko wonta na be problem ben non duaka waji ko few si a waji ke goddo sandi waji ko wolto da kam wolta ko nafata jama ko ya fanko ko ya waju stay waju ngun nafa ko ya waju jama on ko abutaka e mabbe kadi na fewnata ko janguda wo ko wonama an ko ya andinti wajoda a fewnata ha e goto fewnu gongol ko ciude Allah woni donc wamma man jaaka amma on neddo awdo do takuma yasahimu wugo o do do fala natu ka dina parce que na la do anda ko nonno ka be wendo wadashi an nonno be hino to ne makono yasahimu wugo wa huwa kanko yakhsha imuhula Allah fa anta no an hungaye on non tala hayda welsindo donc non nela do hino welsindo yon don Allah filibe sabu be wadi o acte do sikino famike ok kala Allah ko gonga innaha no alqur'ana tadhikratun ko waju ko no goddo andita alqur'ana ko waju o jangatande ko honno goddo andita alqur'ana ko waju o anda ko no fili alqur'ana wona jangugo goldon ko ando ko no wolaga donc ko gonga nde alqur'ana re tadhikratun ko nde waju ni hinde wajo jamaa faman shaa kala fala do zakarahu yoti waji to ne obligatoire ya jangu alqur'ana musala kino jangu ko alqur'ana fama ko ne mayre o ma yoy Allah nangi mo don ko dun hinde alqur'ana ko hujjatul laka aw alayka ko hujja wonane ne don wonane mo conseil do wona soa nganto ko yo nangre magi madu wonana ma hujja fami faman sha'a kala fala do zakara hu yi otigi waji do ma ko na obligatoire parce que busi kay detu gol ta akki gol tam mun janga ko wana ko pewdu gol tam be anda no ko ben no woni pewdu de tam mabbe al qur'ana ko kongol allah kala fala do yi waji to ko ni ko derga o fala ko yaccu do a waji to ta ko na qur'ana anda ndu fusu derto o al qur'ana fi suhufin dun hino e deri mukarramatin teddinaani ndare deftere ha hande mu yal qur'ana mu hin haw kay lawol
hay say dewal alqur'ana no hawka ungu dettete no wodugo hin nanga sunna o yata ko teddina alqur'ana no teddi koko win alqur'ana windete don tigido ko debi teddude alqur'ana alkarimo sawadi essence makko a hobbi hite o somata wallahi ko kongol allah koko ni sema sumay ko kanko tigi o somata dum do fono duwa en okko de hakkel en ni ciuri buy ko sumi otoje sumude taw alqur'ana to hawo sumali min nanon no fi goddo to essence balqur'ana de tawti hay testulum sakko allah halka wotigi ko ni non o somata few wallahi oy fi sufi dum hina deli mukarramatin teddinaadi oya do bible ma dum leson ji go ko tawete dum yino yeyire gato ma kuti kamede o yi handal ko wanno yeyire kuti kamen zame marfu'atin bantadi mutahawati labbinadi ko ko labbina de hal go wanai bi aidi dum yino juude safawati malaika be shetotobe malaika be inna ma shetotobe ko wiira be hakkunde leede kam okay kiwa min teddube babawatin diggambe allah Allah wa kutilal insanu neddanke hudama neddo hudama ma akfarahu sabu yeddugal makko Allah don kala wondo yeddude Allah yo andu ko hudado nani ko nami woli ko hino do kutilal insanu neddanke hudama ma akfarahu sabu yeddugal Allah ko non yeddugal Allah bo yari bere haa yetti Allah bo fimi sigare ta yetti Allah bo wadi sina haa yetti Allah ido passe Allah mi wote wadu sa wadi haa ayetti mo donc kala no yel dudal Allah wo kutilal insanu ma akfarahu ne don hudama sabu yeddul makko Allah himo yeddude Allah kono anda sheehimo andi hore makko taw Allah si en anda way ma yalla ni min ayi shay'in koy hondo khalaqahu neddo taga neddo andi lasili makko so andi iwdi makko origin makko dakire makko ne tigi tigi ko ewi don o wada hedoy parce que buy hino manto do hino do manno bi andawni hoy mabbe min ayi shay'in koy hondo khalaqa wotaga Allah no halane ko non tagade yimudum min nutufatin koy tobbere maniyo tobbere khalaqahu neddon taga fa qaddaru Allah e bi wotigi donc dun do no duway okude hakille dudude neddo kala on yafato o terme mo es o mi halata do kono ko fi en uddi to hakille men ne faame neddo ko nokkure ka bawle yaltata nokkel ido yalti ka gorko e ka sonnajo o yalta ka bawle yaltata o nata ko bawle yaltata gena o yaltata don kati on yafato termo ko ndo ko fi en andu mo kala me yo andu hore mudu so neddo no bunga hino manto yo andu taw ko honto o yalti ko honto o nata e ko honto o yaltiti mo kala e mede rewi e nokkel bawle nokkel didi non ko neddo kala woni lamdo footballeur jo joma jawdi tampudo heddido mabdo ko mabdo mo ala fop ko do yalti mo kala e meden ko do taga yalti donc mo andi ko nokku ko yalti don taw ko nokku be labonde ko nokku ka bawla yaltata de andila si bawle min mi cionci ko yotigi e tay wiccutun ko fittu cionci di manu tay dum manike ko lotu cion jongo si lat si o jula otigi wada e doy o jippina hoy makko kono sheitan jabata ko mi jito hanto oyi Allah le kanko yowta wani tendo min nutu fati ko tobere khala kawne don taga fa addahu Allah e bi otigi ndaye ne do e ko den dun do gines ala kawde ne mudum sakko ne joni dun do yori o ya do otowal si pili go dum anike ton awala gines ngal yatane kadi Allah no gires wala ni do miskulji dun do seke simklay ayata do inna da change de pièce ngema a segmentata hore ma kono en hiyay otoje motuma piji ko ko madum anno kono neddo Allah hino taji o otige koni wo men taji nido ko buy labede en badi okay donc wattane hakkil mojjamo kala andata ko honto iwi ko honno taji wa so andi dum o wada yidoy o jippina hoore makko minno lamdo tampudo joma gando mo janga fop koni taji wa mo kala okay thumma rafti sabila min newini yassarahu lawangol no thumma sabila yassarahu allahu gaini min newinani wotigi lawangol kono faanda do ngol lawol do ndare yafodo ko bobo yaltata do wala jombube ben assistube ko bengu mabbe jibinta
ndare ka biddo yaltata Allah wo on newini yo biddo yalto biddo en jamdude mum ko yaltata ton taway no faadi di bobo o sikkude na Allah newinta dum wallahi na Allah Allah newinta biddo wobbe ko am sikkito a partir de 7 mois haway jino wali ka der weddu ko na ha ko wene ko doni 7 mois on tourna si goddo junni tawa do der der goto ma yata enen do taw enen wombe ben ka hoobe leedi do si Allah goddo dangam do junni tama de ene ta o ma yeka ko obligato o tigi maaye hay 30 minutes goddo weñi ke don ko yata 30 minutes hoobe nenu de i yanda fo in ma jippe ka o maaye bobo wona da parti de 7 mois ha o jibine haraji mo junnati Allah hino jeewa to hino nyammina dum do kono himbe ben taskota ko din din peegi don fo Allah ko kanko newini fiyo biddo nga yalto hay siko operation kadi wada ha ko be do sa kanko newini kanko andine ona sigo den gande do parce que ça aseki wi do do ni tun ka yasini ha wala operation wote kadi maaye automatic donc Allah wo on newini lawongol fiyo ne don jibine o tagi ne do e tobbe be maneyo o ebbi mo net o ebbi mo en baadi ndi o faalandi gayni o newini lawongol fiyo otagi yalto jileer jibingol hewti tun kala ko otaki joppi ko non meeda ko bita wonna ko honno so nabbe na wo ngata non si fidi so nabbe automatic ko kala ko be oni be goy bobo be prepare fi yo yalto ko mo fidi nta woti ngata ko Allah woti andata bobo ko don wonta hino faggi hino nyaami wobbe go hebete balle di balle ta ha nyaama la yofi min ko wonga jori balle ta mi nyaama lutu onana yaso bo woti ko yiwno ton gari hota kala kisa balde tati bobo waya hebede do joni de balde tati wobbe ya hawana balde ne ha nyamaal fus don sigo ko moni wadde do si wona Allah ko ni ala taskale din pigi de fo Allah wo ne wini lawon gol fi yo neddo yo hebe fumma lefti amatahu Allah wo o wara na don kadi o jibina mo heba ma do nyandi amatahu Allah wara neddo fa aqbarahu neddo sugwe be kaburamo thumma lefti idha sha'a sangandi Allah faalawo ansarahu o immintinamo kondi Allah faalawo immintita neddo donc en andi deja fi immintine de jangi isaaji din jowi ko Allah wari immintine ndo wona ne ene hande ke pellital kalla ko gonga lamma yaqidi wuri neddo lanna lima amaru kon ko Allah yamire kay ngayni gollangol Allah ndawe dewe ko jokko de ko Allah no yamire en islamon jowi imana jeego ihsan goto ndaren dewe men de min mi do andi e der 24 heures ma der 16 heures tayne to 8 heures wuti daano e lewji heddi jeda ko hondu min wadde ko da bungo lungu e ka ko rewgol Allah ko jenta kol inde Allah ko jangu kol bu ana ko modde kol himbe mi do andi hore am ko kala no andi hore mudum ne don deja kaynal taw ko yami wako fami Allah no inne do hollay do kala fi mi gito falyanzu bil insano do ne danke ndari ila to'ami fade nyamete makko ko nyamete ko mango limune ko yariten pindare di nyameteji men nan nyamete defa don goy ndaren ta do yo defede ko honno dum wona e moddini wede ko honno dum woni rewude ko honno falyan zuri insan ina dan gnar ila to'ami fade nyamete makko Allah inni annano men Allah inni men ko kanko tum annano men sababunal ma'a en sa inin diyan dan ma men wankinin diyan dan sobban hattide wankin gon diyan dan fum marfti saqaqnal arda min sekilin din shaqan hattide seko gondi fiyon len ni 50 ko fi pigi din si awama yo fudu leeto ko do wadi Allah no 50 lendi fa ambatna Allah o men fudini fiya lendi habban gabbe kala ko yeto no gabbe wana tiga en ka ba en gawbe en dpi do fo kala ko tata ko gabbe ko Allah fudini ka holedi fa ambatna fiya habban fudini gabbe ka leedi wa inaban ko ko entelo ko inab ndoka ko nyamete ko fiwi joni wa qadban ndoko ledde rimayde de hin duudi kaliteji wa zaytunan ledde nebban ma nebban olive inne wala zaytun ledde nebban ne bankare en ne ban olive en ne ban toure en ne ban tin koli ne ban nebbe wa zaytuna e ledde ne ban wa nakhlan e tamaru ko Allah woni ko wadde bi pigido wa hadaiqa e zabdingi gulban sukudi
ndare wona zabti ngidin no woni bino o ya alla no mudina do nyamete tawa sukka o hino yoni yos a nyamata do habe nama do e sukka budi ka bandu ma zame mono nyamu de fimmiji da ko biwa ko naturel ya ta sigu en nawnaaji sukka budi ka bandu makko landan na fejjitini ni ko zame ko nyamete ji di mudinen din ko ko innete do honno XXL Coca Cola Pepsi na ko nandi ti sigori piji ko modi dudini din piji bonnana mo sistema ko wasaytu na bibbe ledde wana khala itamoje wa adaiqa ezabdenji ul ban sukkuri wa fakihatan e bibbe ledde ndo ko fuwiji dinni wana tomato en wana mango en ko nandi ta kala e sigori piji do wa okay wa fakiyatan wa abban kan e hudo kala ko tata ko ko hudo do wana kaaki ha ko puté en ilande min tigi do dum modano ha ko bantawa en ha ko sobon ha ko boba boro ha ko kaaki kaaki di fudayri di hudo dum do fop mudum kayn alla inani dum do fop do fop mudum ko mata alla ko ko nyamete fi men ni nani wo ko alla wadani ngoy ko mata alla ko ko nema wonande on wali an amikum e wonande nemo waadi mon din dammi din naydi nyaama e hudo nyaama e dunda nyaama dunda nyaama dunda ha e sifike don kinka e tanki enen gal nyaamen dun don ko nema wonande e wonande nemo waadi min ni hande dum sikki tellement technology on e developi hay bebe ji wona di wada o yafa to tema bebe ji watte din ka kabine no dette di transformi wade kuulan dette transformi wade angere bebe ji tata goda susa batagol ma dum nanago ape dum wadi angere fiyo nyamiteji engere mo intine ko sikke ko ni e nyami ndira yone ko ko transformer son jokka ko ni wonna yarede fami okay ko nyamite wonande wonande e nemo wadi men ni wonande piji ko nyamata gokal nemo wadi men din alla no innin do fa idha ja'ati sokha hankin en yewtun do fi koko en te wona dabangal seeda singo haatiango hulbiningo abi o malaika yo so abi o haati ya himbe ben aduno fop maayi ma himbe ben si maayi o wutti himbe ben kat immitoto fa idha jaati sokha singo haatiango hulbiningo wadi yawma yafirul mar'u min akhihi ne nyande neddo dogashi do makko nende goto yagal alaato ko nende goto ni dum alala kaba wallahi alla wo yawma yafirul mar'u min akhihi adoka ko toma adoka e jajama adoka bappa e kaw dum alala kawato si dam ganga dam ke dum alato mo kala dogay oya yawma yafirul mar'u min akhihi ne do nyande dogata su usi to makko wa ummi o doga nene makko wa abihi e ben makko goddo sa hebi biddo ko honno hidata ka hoobe leedi do biddo ma jamais ko non den nyande adoga biddo ma dogete ni ngol baba ma nene dum alato den nyande haye baba ma no mapodi problem je mudum ankari da mapodi problem je ma nene ma no mapodi problem je mu ni ngol bebe yewta nan do mi nyaama yewta nan ku yewu lamda jonaali ka mafe dum ko kaduna do bebe alala ka she wallahi seri alato den nyande afa gikol alato woni fi bo kala en wa wasi rebellion nati sare si rebellion nati mo kala ko e hore mum mo kala ndaway no yaba neddo doga wa ummi wa abi doga be makko o doga on wa ummi yuma makko be makko wa sahibatihi o doga be mum makko wa bani e mi be makko be donc si dun do wadi ko hon dum hande kadi ko mon dogata ko connaissance simple ah mi baye ko gawan don to mi do andi dum no yato ye non ko neddo dum ala ton wela so ala ton wea son social ala ton de nyande mo kala hino mako de o mo ala ni li kulli murin hino woda ni kala neddo min hu de nyande min hu immorde mabbe e hombe e enen yombe ben ton yawma ili de nyande sa anu fiyake problem yohoni yonede wotiki mo kala ha hino may dossier mako juridi ko de nyande ko mapo yi wo ko honno kanko o sedirta o dim problem yi mako kala wujudo o tawal ka hoole di do ni nyande alla jonne mo ngal o tawto kala wujudo tere ma dum nagge ma wujji goddo go alla jandina e otigi o jogito alla wadi wala ton titel fonse ma dum wala ton goddo go
nenyande fop mu hettoito mo kala jogito to kono boy to ko wakilo den kala ko nabo den laaka wi taw bere ko ko hayfi mo nabo yi do ko teddi ala jabano yo a dogo yenene ma doga bi ma doga sibbe ma be fop mu do fami no wodani kala neddo den nyande poble yono wo oto tigi tigi hay ko dum ma pino oto bi après allah ba to ni wo wujuhun kece ko yawma jinde nyande musfiratun den non ko hentinaade no ko yafo yafo bebe allah yafo to naado e aljanna den geke do hayde hentini ndahetum si goddo e bido visa divi etazini o mi ri visa wo hay mo welti etum ka yeso allah no ani neddo kare selili mo le kilike ka ka bandu o welta to tum anda ka yeso o mono to tum o nyirbe wala am wada ni nande mi weltaaki oy seke neddo si monike bebe ne makko nan e yeso ngo hido may contact automatic no ko molecule wada on watta goddo mono goto ada on molecule kon doni ka bandu ko ka iyan ka konto ko allah subhanahu wa taala sawel tike ni eden e yeso ngo bandu no hebay on contact don kadi ya bandu no yeso ngo hentinike donc hoju on geete go yaw mayzin de nyande musfiratu hay ko hentinade wona hentide ko allah hentinide parce o yafi be do ikatun hamay ko jalude o ne do simone ko hawoti ni no jali mustabashimatu hay kadi ko weltinade après nden nyande geete ko kadi wuju on geete ko yaw mayzin nyande alayha himay majje khabaratun duggu den andino si duggu ukike goddo saki a mapande problemji hay to wodi taba hakwa ino sudda den geete battamatu nibe otiki nibintina en hanki ba mi hay mo nibintini yaso to yo asu ko danejo si otiki monike fidi ay yaso mo nibiti otiki nibintino ulaika ben don be duggu wonta mudum hala ono ko nibitino e mabbe ulaika hum ulaika be do hum mul kafaratu be wonno hefeba be yedduno be ben allah ka wa leedu do al fajabatu bombe bonnebe ben ko suwatul abasani donc min wona ustazi yone fi wandon do haway hauna ki stay on nay biga na fowe inna alhamdulillah to ina allah allah habin na sahaba si on tari ko tari fi wa ki ga haway ko immo de shaytan hore amin do haway mi do to allah yalla jaba en sumaye on o danda en o woddintina e bi problemji jahannama nyande lakam suwato gene leega suwan ko di problemji halata fi dawngal di leedi di nyino dimbo leedi ninde hino munkite de nangen hino dannine de kore de hino tette pelle de wirine dum munkite dukkata dakkata wahida munkite munkitan dinde wote ha dum igga yadi etazigi hino yana aduno lan otoje dum fop okki gillindire ne wasi amen min de mafe ditti dum fu ko bo ko bo e mafe ko to karta gillindiri allah nange aduno fop mu dum gillindira de wotebe ta dum duudi hakkil goddo paske wadai allah no sifi dum kaswatu nyileja ko dum mon fiwde ko wano kati o tigi hulay allah o hiya hoore makko ndebto ko dum wano ngi no foti ha haray to yi allah yo allah yafo en o fewna en so ettita en o detta o kay den woli kalimatu sahada si maye maye hore gondinal koy andu tanke neddo no wuri o mayale hay huune lawanaki mo yo tubu o wutto kala ko wadi allah allah yafatu goddo kala ko bonnimo si ko sin ko jokko yalta no tuba o wutto allah o awta ka dina tanke o tigi mayale ko si mayama rande kadi kolle den fo darike ay c'est impossible yo tori allah kala jentino video do yo hebo nafoore makko kala partage do video kadi yo allah ko wati baraji kala ba partage alimo allah ko wati kadi baraji hawana ci on partage wobbe go jentake heba nafoore defton kasi onon do yidon andi ko mushi mo ya soyebu ay minniyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh en jango e suwatul go ma suwatul jigo e isaji go insha allah ka alqur'ana tawi akiti on do handa kadi menen ga jemi inshallah.